Jam ñalle mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe. Signal jam mon bela. En ngarti ɗo haa hannde e deftere mawɗo men nde ngonnoɗen e dow mum, Ceerno Bacca Ba, wiyeteende Islam e Pinal Fulɓe. Tawi ngonnoɗen koye damal jihad, haa jooni koye ɗum njokkaten. Tawi ɗo jooni ko jihad Seeku Umar Taal. Pellugol jihaadi ɓurngol mawnude, yaajde lollude, tawa kadi rewi koye juuɗe pullo, ko jihaad Seeku Umar Taal, yo weleede Allah won e makko. Oɗo jibinaa ko e hitaande 1797 to Halwaar, Fuuta Tooro. Ko oɗo nokku kadi o janngi ko ɓuri heewde e diine Islam. Seeku Umar Taal hajjoyi e hitaande 1840. O artide yiɗde fellude jihaad. Ko caggal hitaande 1846 o yehi Bakel. O yawti, o fayi Dingiray to Fuuta Jalon. Ko ɗo o fuɗɗi jihaad makko. O fooli yimɓe laamɗo Mandeng en. O ɓenni, o tiindi Ñooro to Mali. O fooli ɗumen e hitaande 1854. Ɗiɗo polguuji noon dartini ɗumen ko ronkude mo naatde wuro wooto wiyeteengo Madina dow Senegaal. Ngooɗo wuro koko taarnaa tata mawka haa hawri. Ete reennoongo ko gorko gooto mo Faraysenaaɓe mbaɗnoo ɗoon, biyeteeɗo Paul Hall. Seeku Umar Taal hiiɗiima wuro ngo fodde lebbi tati. O ronki naatde ngo haa woni. Yimɓe makko mbara heen haa heewi. Ɓeydunoo caɗeele makko fof noon ko gouverneur Faidherbe neldiino toon konu mawngu. Wallinnoo konu ngu ko maayo Senegaal naatde ndiyam haa heewi, haa laaɗe mbatti yaade. Ko ɗum ɗo woni poolgu Seeku Umar Taal ngadangu ngu o foola e jihaad makko. Ko ɗo o felliti ruttaade Fuuta Tooro ngam taɓde e ɗaɓɓude konu mawngu. Ɗum wonnoo ko e hitaande 1858, o tafi konu. Rutti leydi Bambara e hitaande 1859, o wondude e 40 000 gorko fuutanke. Kono noon, ko adii nde Seeku Umar Taal tafara nguuɗo konu, o dañiino heen tampere mawnde. Yantude heen, omo faamnoo tigi wonde so tawii foolde ɓaleeɓe hono makko ina weeɓannoo mo seeɗa, foolde tuubakooɓe kam weeɓanaano mo. Omo anndunoo ɓeen ina njogitinoo kaɓirɗe kese ɗe o alaano kanko. Te jiggaade ɗum e woɓɓe wonaano ko weeɓi. Ko ɗum waɗi ko adii fof, alay sago o daña yimɓe fellitɓe, jaɓɓe e gooŋɗinɓe wonde jihaad ko ngalu aduna, ko malu kadi laakara. Ɗum ɗo noon, so goonga, ɗo adan ɗo weeɓantaano neɗɗo so wonaa koreeji mum. Ko ɗum waɗi nde o arti Fuuta Tooro nde, Seeku Umar Taal fuɗɗi eewnaade e eeraade toorankooɓe. O wulli haa to daande makko waawi haaɗde. O wiyi, "Peree, oto leeltine. Njaltee ɗo diine alaa, ɗo ngannduɗon sunna koko waglitaa, bonnaa, waylaa. Peree, ndii ɗo leydi natti wonde ndi mon. Ndii ɗo leydi ko leydi tuubakooɓe, gondigal mon e maɓɓe wonaa ko ina feewa. Ummoɗee, ndaroɗee, njehee haa Ñooro, to nguurndam moƴƴam wonaa ko ina gasa." Kaa ɗo haala ka kaalɗen dow ina tawee deftere Madani Ly Tall, wiyeteende Un islam militant en Afrique de l'Ouest, 19e siècle, la Tidjaniya de Cheikh Oumar Al Foutiyou contre les pouvoirs traditionnels et la puissance coloniale. Heewɓe noon e toorankooɓe nootinooma e ngooɗo noddaango. Kono de kadi won e maɓɓe ɓe njaɓaano. Ina jeyanoo e ɓeeɗo ceerno gooto jeyaaɗo jamma Alwaali, biyeteeɗo Alwaali Amadou Dello Dem. Wiyaama boom o jaɓaano hay huccondirde e Seek Umar Fuutiyu Taal. O jaɓiino ɗo adan ɗo, ko caggal ɗum o wulti. E dow ɗum, o salti felloyde jihaad. E wiyde Ceerno Muntaga Taal, Seek Umar Taal wi ɗaccirtaa mo noon. O nuli e makko baaɗiiko biyeteeɗo Amadou Oumou Kala. Ndeen Ceerno Alwaali Amadou Dello tini nulaaɗo ina ara e makko, o dogi. On abbii mo, o wi on waawnere alaa e diine saka ferande jihaad. Ɗum ɗo kadi ene waawi taweede walla ene tawee haa hannde e deftere Cheikh Mouhamadou Al Mountaga Ahmadou Tall, wiyeteende Al Jawahir wa Durad fi Sirati al Cheikh Alhaji Umar Al Foutiyu. Goɗɗo mo jaɓaani ferde ko joom gamaaji hono Samba Ba. Ina yaaji wonde kanko o jaɓiino, ko caggal ɗum o yalti heen. Ndeen Seek Umar Taal tini ɗum, ari e makko, wii mo, "Samba, haɓɓu kaahe ma." Samba jaɓi, haɓɓi kaahe mum. Ndeen Seek Umar Taal runtiima, Samba haɓɓiri kaahe mum, jooti. Goɗɗo calinooɗo haa woori noon ko Arɗo Edi, hono Hammadi Aali Toɓo. Oɗo wonaano tan salinooma rewde Seek Umar Taal e felloyde jihaadi, kono kadi o haɗiino mo hay rewde e wuro makko. O wiino tan ko yo Seek Umar Taal taaro wuro makko. So wonaa ɗum, kala ko kewi ko Seek Umar defi. Ko ɗum wonnoo ko Seek Umar Taal waɗi. O umminoo ko Boosoya, omo fayi Njum. E yiɗde mo fodde Fuutankooɓe e felloyde jihaad, Seek Umar Taal haaɗaani tan e wiyde pere ndarjon. Omo anndi ɗum ɗo yonaani Fuutankooɓe. So tawii ko goonga, won yiɗnooɓe darjude, won ɓe ngannduɗaa ko darjunooɓe, woninooɓe, laaminooɓe, joginooɓe jawdi e leydi Waalo. Ɓeeɗo, so Seek Umar wii ɓe yo ɓe per ɓe ndarja, eɓe mbaawnoo jaabaade wiyde wonde kamɓe ɓe cohlaani ferde ngam darjude. Ko noon ne kadi ɓe cohlaani ferde sabu jawdi, ngati kamɓe ko ɓe alɗuɓe. Ndeen noon, eɓe mbaawi wiyde yo Seek Umar ɗaccu ɓe eɓe mooli e caggal Allah. Noddaango waango ni noon, ɗo adan ɗo, heewi nootitaade heen tan ko waasɓe walla looɓe. Ko e dow ɗum ɗo, Seek Umar Taal felliti yiilaade feere wonde e haala ngoɗka. Ngati o yiɗnoo rokkude ɓe ko dalillaaji laaɓɗi cer wonde ina waɗɗii e maɓɓe felloyde jihaadi. Ina jeyaa e peeje ɗe o ƴeftunoo ko wiyde wonde hay diine maɓɓe o sellaani boom. E konnguɗi goɗɗi, ɓe ndewaani diine Islaam o no foti rewireede ni. Seek Umar Taal rewnunoo kaa ɗo haala ko e ɓataake mo o winndunoo faade seernaaɓe Boosoya. Toorankooɓe to bannge mumen, jaɓnooɓe ɓe njaɓi, ɓe njaɓaani ɓe njaɓaani. Kono Boosoyaaɓe naamndi ko daliilu. Hoto Seek Umar Taal fawi e wiyde wonde diine maɓɓe o wonaa diine celluɗo. Kamɓe eɓe njuula, eɓe koora, eɓe cakko, eɓe muddo. So ɓe ndewaani diine Islam, hol diine mo ɓe ndewi? Eɓe naamndi dalilu. E nder deftere makko nde egguɗen dow seeɗa nde, kono Madani Ly Tall winndi wonde wi e nder ɓataake o, o wi ɓen ɗon mbimo minen emin njuula, emin koora, e dow ɗum mbinnda min oɗo ɓataake, mbiya min ndewaani Islam. Ko adii nde njahra, alay sago ndokka min dalillaaji laaɓɗi cer wonde min ngona juulɓe moƴƴuɓe. Minen emin cikki ko min juulɓe, te min mawni koye nder Islam. Cheikh Oumar jaabtiiɓe wi min mi haalaani so wonaa goonga, ngati oɗon mbonna ko famɗi fof laabi 12 e laawol Joomiraaɗo. Goo, heewɓe mon ina njogii leyɗeele waalo keewɗe. Heen sahaaji boom ina ɓura gese 10. Tawa noon heddiiɓe ɓe ngalaa hay huunde. Caggal ɗum, totton ɓeeɗo miskineeɓe gese ɗe yo ndem. E dow ɗum, peccon e maɓɓe ko ɓe coñi ko e ko ɓuri heewde e askal ngal. Mbele ɗum ɗo ko Islam? Ɗiɗi, suhaaɓe mon rewɓe worɓe ko adii nde kaddoro ina mbaɗɗodoo puccu laawol gootol. Ñalawma mo suhaaɓe worɓe ɓe kaddoro o, ɓe ndentata ko les lekki. Caggal ɗum, ɓe calmina lekki ki ko adii nde ɓe ñaamata. Ɓe ƴefta kadi huunde e ñamri ndi, ɓe mbeddo ɗum lekki ki. Mbele ɗum ɗo ko Islam? Tati, heen sahaaji ɓiɓɓe mon rewɓe ina ndenta. Ɓe njaha to wuro wooto. Sukaaɓe worɓe njaɓɓooɓe toon, ɓe ngona toon heen sahaaji jammaaji tati. So ɓe ngarti, baabiraaɓe maɓɓe pela ɓe, mbiya ɓe wonde ɓe leeli. Ɓe njaabotaako so wonaa wiyde, minen ko min moƴƴanonooɓe, ko min suranooɓe, ko min teddinanooɓe. So tawii suhaaɓe worɓe ina teddina suhaaɓe rewɓe fotɓe reseede, tawa ina ngoɗɗi jinnaaɓe mumen, mbele ɗum ko Islam? Heen gooto e wonnooɓe ɗoon ummii fayi to Ceerno Faalel Lamin, joginooɗo konngol maɓɓe e konngol Aañameeji. On wi, "Hey, moƴƴi ko en dartin Umar. So wonaa ɗum, o jogori ko feññinde en, o jogori ko feññinanande en dalillaaji 12 wonde en ndewaani Islam." Ñaagoɗen mo yaafuya. Nde ɓe njenananoo wonde ɓe mbaawaano foolde mo to bannge sariya Islam, seernaaɓe Boosoya pellinnoo ko haɓaade Seek Umar Taal. E dow ɗum, ɓe mbinndi ɓataake feewde e gouverneur Ndar ngam ɗaɓɓirde mo ballal e haɓaade Seek Umar Taal. Seek Umar Taal noon, so haalde goonga, omo waawnoo muñande Fuuta fof walla nii Tooro fof e waasde ferde haa heddi wuro makko ngo jibinaango hono Halwaar. Ɗo o wiyi tan ko yo yimɓe wuro ngo fof per laawol gootol, alaa mawɗo, alaa cukalel, faltaa he debbo, faltaa he gorko, wonaa ceerno, wonaa human binne. Jaɓnooɓe ɓe ngari, ɓe njaɓaani ɓe, Seek Umar Taal fewjannooɓe ko feere. Feere nde ko nii yaari. O yamirnoo ko baadihu gooto biyeteeɗo Sire Adama yo duppu wuro Halwaar ngo no diidornoo. Yaaji wonde baadihu o duppiino fodde 500 galle. On haaɗaani tan e duppude galleeji ɗi. O waddunoo heen ko ñaadi gese ɗe, kam e duppude paabi ɗi haa laaɓi. Yimɓe wuro ngo fof, so wonaa yimbon seeɗa, njaɓi ferde. Ɓen ɗoon yimbon seeɗa salinooɓe ferde ɓe ndogi, mawloyi to Arɗo Idi. Jihaadi Seek Umar Taal noon mawniino no feewi sanne e hirnaange Afrik. O fooliino ko ɓuri heewde leydi Bambara. Omo gooŋɗinnoo wonde omo jogii hakke e fellude jihaad e haɓde e ɓe ngonaano juulɓe ngam mawninde diine Allah hono Islaam. Kono caɗeele e ngaanumma naatani mo ko nde o naatannoo kanko e hoore makko haɓde e Fulɓe, tawi ɓeeɗo ko juulɓe hono makko ni. Seyku Umar Taal dañiino ngaanumma no feewi hakkunde makko e Fulɓe Maasina. Juulɗo haɓde e keefeero, ɗum ina faamnii. Kono juulɗo haɓde e juulɗo hono mum, ɗum so haalde goonga faamnaaki hay seeɗa. Ko ɗum ɗo wonnoo ngaanumma Seyku Umar. Addunoo ɗum noon ko Seyku Umar Taal fooliino leydi Bambara e hitaande 1862. Wabarankooɓe foolanooɓe ɓe noon njoginoo ko laamuuji pattamlami. Te laaminooɓe ɓe ko ɓesnguuji mawɗi ngonnoo, hono Kulibalinaaɓe e Jaaranaaɓe. Ko ɗiiɗo laamuuji ngonnoo caggal nde laamu Soŋe liɓaa e juuɗe safalɓe Maroknaaɓe. Seyku Umar Taal fooli Segu. Laaminooɗo hono Aali Jaara dogi mooloyi to Fulɓe Maasina. Ardinoo ndeen Maasina ko Aamadu ma Aamadu, taanum cosnooɗo dowla Maasina. Seyku Umar Taal ɗaɓɓirii mo mooltude mo, ngati oon ko keefeero. Oon jaɓat tuuba woppe, so ɗum alaa, silaama rewna e daande. Juulɗo fotaani wallondirde e keefeero ngam haɓaade e juulɗo goɗɗo. Juulɗo boom ni e hoore mum fotaani moolde keefeero. Fulɓe Maasina njaɓaani ooɗo hujja. Kamɓe ko ɓe aadiyankooɓe. Kamɓe ɓe ngonaa firtooɓe aadi, ngati salaade aadi ɓuri firtude aadi. Yanti heen ɓe ngonaa janfotooɓe. Aali Jaara ɗaɓɓirii ɓe moolagol, ɓe moolii mo. O ñaagimi ɓe ballal, ɓe mballii mo. Kamɓe ɓe ɓooyidi e Segunaaɓe. Hay caɗeele goote meeɗaani wonde hakkunde maɓɓe. Ɗum noon wonaa ndeen na foti iwde. Ina waawi wiyeede wonde geɗe ɗiɗi addanno Fulɓe Maasina nangtaade haa tiiɗi e ooɗo aadi. Geɗel gadanel ngel, eɓe kulnoo wonde so Seyku Umar Taal fooliino Segunaaɓe, ko kamɓe o rewnatnoo heen. Ɗum firti ko to maɓɓe o fayatnoo. Geɗel ɗimmel ngel, ko eɓe njiɗnoo reende laawol maɓɓe Gaadir. Te Seyku Umar Taal noon, so haalde goonga, jihaad mum o wonaa tan ina tammbinoo diine Islaam, kono kadi ina saawnoo laawol Tijaani. Ɗum fof e waade noon, Fulɓe Maasina e gardugol Aamadu ma Aamadu hoolaama hono no Segunaaɓe kooliraa ni. Seyku Umar Taal heɓti Hamdallaay e hitaande 1862, no heɓtirnoo Segu ni. E dow ɗum, o jaggi Aamadu mo Aamadu, o taƴi daande. Aamadu mo Aamadu foolaama, daande mum muccitaama. Kono noon, Fulɓe Maasina njaɓaani jebbilaade haa laaɓi. Caggal nde o fooli Maasina, Seyku Umar Taal halfini wuro ngo ɓiyiiko biyeteeɗo Aamadu Taal e hitaande 1863. On ɗon noon heɓaano hay ñiɓde takke, tawa Fulɓe ɓe, hono Fulɓe Maasina e safalɓe Tumbuktunaaɓe e gardugol Cheikh El Bekkay Kunta, mbaddi junngo e faandu, kuccani Seyku Umar Taal e konu mum. Fulɓe Maasina ɓe e safalɓe ɓe tafi konu mumen mawngu ngam haɓde Seyku Umar Taal e yiɗde momtude gonɗi e ittude gacce. Ɓe kawri e makko ko nokku gooto biyeteeɗo Maani Maani. Caggal ɗum ɓe paddii mo. Ɓe padi haa o naatti Hamdallaay, ɓe taari wuro ngo baŋ yo baŋ, ɓe kaɗi mo yaltude ngo. Seyku Umar Taal hiiɗaama fodde lebbi. Hay huunde naatataano Hamdallahi, hay huunde kadi yaltataano ngo. Nguura Seyku Umar fuɗɗiima ustaade. Konu makko fuɗɗiima tampude. Nden huunde nde fuɗɗiima muusde, Seyku Umar Taal neli ɓiy miñum hono Tijjaani Taal to Dogonaaɓe ngam ɗaɓɓude ballal. Nden oɗo leeli, Seyku Umar Taal fiɓti gartugol makko. O ɗacci haa jamma, o huɓɓi wuro ngo, o yalti, o tiindi Haayre Dagambere to Banjagara. Wonnoo ko e lewru février e hitaande 1864. Fulɓe Maasina ɓe e Safalɓe ɓe mbaddi ada e Seyku Umar. Ɓe ndewni e makko pucci wondude e fetilaaji, jaasiiji, silameeji, gaawe kañum e laañe. Ko nde o hulnoo wonde ɓe njogornoo ko heɓtaade mo e jaggude mo, e tawi so ɓe njaggiino mo, ɓe njogornoo ko yoɓde mo ñamaande makko, so muccidde daande makko. Seyku Umar Taal naati e wimbo. Haa hannde hay gooto waawaa wiyde ko ɗo o rewi. Kono noon kam, huunde wootere ina laaɓi. Ɗum woni nde o naatnoo e wimbo ngo nde, Barigal Conndi Kure fuccitii mo toon. Daartol tabitini wonde ko heen o maayi. Ina wonnoo Fulɓe woɓɓe fellunooɓe jihaad, hay sinno jihaad maɓɓe o lollaani no feewi. Ceerno gooto biyetenooɗo Seeku Aamadu Madiw Bah, ko e maɓɓe o jeynoo. O anndiraa e nder daartol ko innde Ahmadu Seeku Diilo Tijjaani. Wiyaama o fellunoo jihaadi ko hakkunde 1868, 1875. O jibinaa ko wuro Madiw to Fuuta Tooro, falnde Podor. Seeku Aamadu kadi ina anndiranoo Madiw, ngati o wiynoo ko kanko wonnoo Madiw padanooɗo. E dow ɗum, omo goongɗinnoo wonde aduna o ɓooyataano o gasa haa laaɓa cer. Ɗum firti ko darnga ɓooyataa daro. O wonnoo jihaad makko ko Jolof e hitaande 1871. O fooli Lat Joor e gondiiɗo mum Alburi Njaay. O waddini junngo e faandu e Abdul Bookar Kan. E dow ɗum, ɓe pooli Kajoor laawol ɗimmol. Ko e ballal Farayse, Seeku Aamadu foolaa e hitaande 1874, 75 to wuro ina wiyee Samba Sadio. Ceerno goɗɗo pelluɗo jihaad ko Mabba Jahu Ba. Wiyaama o yiyondirino e Seeku Umar Taal e hitaande 1854. Ina yaaji boom wonde ko Seeku Umar Taal halfinnoo mo e yaajnude Islaam o to worgo Senegaal. O rewnoo ko e koyɗe Seeku Umar Taal e yiɗde fellude jihaad. O yehiino Jolof e Kajoor. O yetinooma tuugnude yimɓe heewɓe to Bawol, Siin Saalum e Gambi. Ko Ñooro mo Rip wonnoo laamorgo makko e hitaande 1860. O dañiino foolde e riiwde Samba Lawbe Faal, gonnooɗo laamɗo Saalum e hitaande 1861. Kono kanko ne, laamɗo gooto mo Siin biyetenooɗo Kummba Ndoofeen Kormak Juuf fooli mo, caggal ɗum wari mo. Ma en ngartoy e hakkunde maɓɓe so eɗen kaala denndiraagal. Won ko ene duña neɗɗo noon e waɗde jihaad, ko wonaa tan yiɗde sarde e yaajnude diine. Jawdi ina waawi heen duñde neɗɗo, yiɗde hoonaade laamaade ina waawi kadi naatnude heen neɗɗo. Seeku Umar Taal e hoore mum daɗaani e ɗiiɗoo sababuuji. Heewɓe ina njogitinoo wonde diine Islaam o rokkiino mo daliilu, wonaa tan ngam sarde diine o e waawnere, kono kadi mbaawka e doole ngam sosde laamu pattam laamu e hirnaange Afrik. Kono noon, so haalde goonga, ko wondunooɓe makko ɓe ɓurnoo hisde e yiilaade jowdi e koomu. Abdourahmane Kane, e deftere makko wiyeteende Alhaji Umar al Foutiyou Tall e dille makko e hirnaange Afrik, 1797-1864. Abdourahmane Kane winndi wi, e hitaande 1864, El Hadj Oumar ina joginoo laamu pattam lamu ummoraade e Senegal haa yetti Tumbu. Kala ko waawnoo wonde faandaare El Hadj Oumar, heewɓe rewnooɓe makko ɓe kam alaa ko ngonirnoo so wonaa teetde kañum e loppitde kaahe janane. Ko ɗum addani wambarankooɓe e fulɓe Maasina yande dow makko. El Hadj Oumar waraa ko e hitaande 1864 caggal jibineede Annabi Isa. Haa hannde e deftere Abdourahmane Kane nde mbiɗen nde, kaa ɗo haala ina tawee toon. Ina laaɓi wonde ina jeyaa ko ɓuri yaawde yaññude ɗemngal e pinal ko rewnude ɗum e diine. So en njii hannde ɗemngal e pinal safalɓe yaaji, wonaa ɓurde ɓe walla mawnude ɓe e pinal maɓɓe. Alaa, saabi ɗum tan ko geɗel gootel, ɗum woni diine Islaam. Juulɓe heewɓe boom ina cikki ɓe mbaawaa wonde juulɓe timmuɓe so wonaa ɓe nanndinoo e safalɓe. Ko ɗum ɗo yaññi hannde ɗemngal Arab, ɓeydaade heen fellude jihaadi. Ɗum ɗo so goonga ina waawi waylude pinal neɗɗo, watta ɗum neɗɗo goɗɗo. Addata ɗum noon ko yiɗde hoonaade. So tawii kala jiɗɗo laamaade alaa e sago o jannga, te neɗɗo waawaa janngude tawa rewaani e ɗemngal pawangal dow. Ngal ɗo ɗemngal noon waawaa wonde so wonaa ɗemngal foolɓe ɓe. Ko ɗum ɗo yaññi ɗemngal Arab. Ko ɗum ɗo kadi sari ɗemɗe tuubakooɓe ko wayno Engele e Farayse. Ko ɗum ɗo kadi yaññunoo Pulaar to Sudan mo Farayse mbiyetenooɗo noon hanki, woni leydi Mali ndi hannde e hirnaange Afrik. Seyku Umar Taal noon felli Sudan mo Farayse, hono Mali. O fooliino heen ko heewi, yeru Segu e Ñooro. Ko ɗum ɗo addannoo ɗemngal Pulaar jaalaade e dow ko ɓuri heewde e ɗemɗe gonnooɗe toon ɗe. Wonnoo ɗum tan ko kanngal wonnoo ɗemngal laaminooɓe e hooninooɓe, hono Seyku Umar Taal e wondiiɓe mum. Sinno wonaano Farayse fooli yimɓe makko, caggal makko tawatnoo hannde ko ɗemngal Pulaar jaalatonoo e ko ɓuri heewde e leydi Mali ndi. Faraysenaaɓe noon wonaa tan ɓe pooliino Seyku Umar Taal e ɓe o ɗaccunoo caggal makko ɓe, kono kadi ɓe mbaddi heen ko riiwde e ko ɓuri heewde e Fuutankooɓe laaminooɓe Ñooro e Segu. E jaaynde wootere wiyeteende Le Quotidien, Seek Ba Sall winndi wi, caggal heɓtude Ñooro, Arsenaar felliti riiwde Haal Pulaar en faade Fuuta Tooro. Ɗum wonnoo ko hakkunde 1891-93. En mbiyno dow seeɗa wonde yaadunooɓe Seyku Umar Taal alaa ko kiilnunoo so wonaa dañde jawdi. Ina woodi jimol gootol juutngol ganndinoowol tigi rigi fiyaaku ɓurɗo laaɓtude paatuɗi e jihaad Seyku Umar Taal. Wallifii jimol ngol ko gorko gooto biyeteeɗo Lamin Maabo Gise. Wiyaama o jeyaa ko Haayre Law. Ndañen heen ko seeɗa, jimol ngol ko nii yaari. O wii, mbiyen mo so pooli njanii ƴamtoyi, so ŋeewe yanii e piɗɗol. Allah woni seede sey kam leydi mbelndi ko cuuɗi meeɗen. To gawri e kosam, liɗɗi e lamɗam. Allah woni seede sey kam min njiɗa leydi Bambara. Sabu alaa ko min tawi e Bambara so wonaa bata, buuti, bonde kuugal. Neɗɗo mo yiyaani Annabi yii Seyku Umar ina waɗɗi. So ko yiɗde jawdi wonnoo, sa rewe Seyku ma dañ. Daña jawdi keewndi pantundi, keewndi ndi alaa kuuɓal. So ko yiɗde rewɓe wonnoo, so sahodinaama ma dañ. Daña rewɓe uurɓe tedduɓe, annoore debbo heen kala ene yiira e jamma mesalal. Koɗɗo e leliiɗo ga fof, yo Allah dandu ɗum e jeyngol. Amin. Yo Allah juul e koohoowo men Muhammadu e koreeji mum e wondiiɓe mum, o hisna. Ɗum ɗo ina hollira tan wonde faandaare jihaadi heen sahaaji ko yiɗde dañde jawdi e koongu aduna. Yantude heen, so worɓe ɓe maayi heen, njoɓdeele maɓɓe ko naatoyde aljanna e rokkeede rewɓe ɓurɓe tedduɓe. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo katten haa ñande wonde, so Allah jaɓi, kadi njokken e ndee ɗo jeewte gabbitiiɗe Islam walla darinooɓe Islam. Tawi tuumninoɗen ɗo ko e deftere mawɗo men Bacca Ba, wiyeteende Islam e Pinal Fulɓe. Ɗum noon ko kayre njanngannoɗen ɗo. Ɗum noon, Allah jaaraama, on jaaraama. Tawi tarananno ɗum ko musidɗo mon Hamidou Ndiaye.